Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe ko salminde e juurade alluwa mon naynani. Alluwal nayi noon jeeyi ɗum ko adiɓe horde ɓe. Mi wino on noon alluwal ngal ardoto arde korkaka nde wonno ko jamma waɗete naafila o wadde ko alluwa ngal ardoto arde ha gayna mbawa andu ko batta jamma he. ɗum no waɗi a rokkanomo alluwal goo a waɗi a hoori a gayni, a rokkanomo alluwal ɗiɗi a waɗi a gayni a hoori, tataɓal ngal a rokkama ngal a waɗi ngal jamma hanki wadde aɗana hoora. So timmi mbiya tati jamma handene ko ngal ɗo alluwal woni yeeso ma, ngal ɗo mbaɗata mbawa yaade horoyde. Sa waɗi ka korowo, sa waɗani ka korowo, mbaɗa noon keɓa baraji gonɗi hen ɗi ene moƴƴi no feewi. Wadde jamma hande o ngal ɗo alluwal jeygal ko adiɓe horde ɓe, wono adiɓe horde ɓe jeeyi ngal ɗo alluwal. Ko darɗe nayi tan mbatta: ɗiɗi calmina, ɗiɗi calmina, keɓa calminali ɗiɗi kala hen darde janga hen fatiha lawol gotol, qul ya ayyuhal kafiruna laabi tati, laabi tati. Wadde jango onon sakkitiɓe horde ɓe ngal ɗo alluwal ƴetoton poftinon koye moɗon wona ngal ɗo alluwal adiɓe horde ɓe jeygal, tawde a andi kamɓe jeygal ko an rewe mabɓe. Wadde ngal ɗo tan ƴettata jango an cakkitiɗo horde o, ay sa ɗum tan a tampata. Ngal ɗo ko adiɓe horde jeygal, ɓe mbaɗi ɓe gayni, anne ko an rewi hen ƴettu ngal ɗo annene. ɓe gayni wadde ko ɓe mbiyano anne ko an rewi hen ƴettungal mbaɗagal. Kono noon ngal ɗo noon an a jeyaka hen, an cakkitiɗo horde o andu a jeyaka e maggal hande, ko jango mbattangal an. Kono kamɓe noon hande kamɓe adiɓe yiide ɓe kamɓe jeeyi ngal ɗo, paamiron noon gandiron noon gillaw. Ko darɗe nayi: ɗiɗi salmine, ɗiɗi salmine, hawra calminali ɗiɗi kala hen darde noon jangata ko fatiha lawol gotol, qul ya ayyuhal kafiruna laabi tati. Sa waɗi andu ka korowo, sa waɗani andu ka korowo, mbaɗa noon keɓa moƴƴere wonde hen nde ɓuuri. Sa waɗi keɓa moƴƴere wonde hen nde ɓuuri. Kadi sa waɗa kadi andu gonɗa koye rewde Allah, aɗa mawnina Allah, aɗa yetta Allah. Ko woni hen baraji ɗum Allah ene andi, ene moftanma ɗum. Wadde mbaɗa tan an certa hen, gaccida Allah joɓo yomma. An hoto wiya aɗa ƴeewa ko woni hen ko tan aɗa bakko, ala. Andu tan gonɗa koye rewde Allah, a waɗi dewal ma Allah, a gayni a accidi Allah joɓo yomma. Anani? Wat tan panduɗa aɗa rewa Allah. Ko darɗe ma nayi ko julde, hay goto jeeya julde so wona Allah. Ka koroyo hay goto jeeya korka so wona Allah. Wadde ko Allah gonɗa e gollodirde e julde he, ko Allah gonɗa e gollodirde e korka he, fofo ko Allah jeeyi. Wadde kanko jeeyiɗo andi anne ko poɗɗa dañde ko o addanma. Wadde jamma hande alluwal mon nani, onon adiɓe yiide lewru ɓe ko darɗe nayi: ɗiɗi calminon, ɗiɗi calminon, keɓon calminali ɗiɗi kala darde waɗe hen fatiha lawol gotol, qul ya ayyuhal kafiruna laabi tati. Ni foti yo Allah hokku en nande e famde. An noon cagguɗo hen o mbatta tan ko 00 221 77 906 14 81. mbaɗa yaya, mbaɗa lin jiya WhatsApp o, caggira saggere ma. A saggani ɗum jinmi. Yo Allah hokku en jaɓede jaɓanede.
ko musidɗo mon giɗo mon sabu Allah Yaya Ly ko Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamin. On jarama, wassalam.